fita ɓingel ngel to wonko ngel nafata o e ga debbo dimaro nden noon astahfirullah mo alda e golle ma nafa juulɗo kono ɗum nafata kanko joom deftere o wi wonde miino mbeɗe wima wonde ya focco mbeɗe yamirma ya gollu ko moƴƴi tawa min mi gollata ko moƴƴi yalla dalnu en e ɗum mbeɗe yamirma wonde ya juulɗo ya hoor ya jokku enɗam moƴƴereji fof mbeɗe yamirma kala kone golle e bangge moƴƴere mbeɗe wima ya wat kono noon min hay moƴƴere wootere mi watta ɗum ko nafata an golluɗo moƴƴere nde ko an tan nafata kono min mo gollani hay hunde o ɗum hay hunde nafata kam o wi mi guuri guurde mam fof mi yooɓaaki ko wiyete naafila jakka jawdi jawdi farilla muɗum ko ittude jakka ko wona jakka ko sa itti hen a hokki wiyete ko sadaka o wi min jawdam ndi mi meeɗa waɗa hen hay huunde sanaa tan ko wiyete jakka ko hay onne ko tinniɗo de waɗa o jakka o tinniɗo temedere nen tan watta juulde farillaji ɗi joyi ko kanƴi ngoni farilla ko wona ɗum ko naafilaji ñam jamma e naafilaji ñalawm darɗe ɗiɗɗiɗi ɗum wiyete ko naafila koorka lewru koorka ndu kayru woni farilla ko wona ɗum hoorde altine en alkamisa en walla lewru ko balɗe tati sunnanuraɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum ko naafila ɗeɗo geɗe foof o wi kala gollal wiyetene ko gollal moƴƴal mi meeɗa waɗa hen hay gootel sana tan ko wiyete farilla ko koko wiyete farilla ko tan mbaɗami kono mi meeɗa ɓeydu hen gañaari ndi ngannduɗa ene dandami janngo laahar mi meeɗa ɓeydu hen gañaari mi meeɗa sappo ko wona jakka mi meeɗa juul ko wona farillaji mi meeɗa hoor ko wona lewru koorka mi meeɗa janngude alqur'an sowona tan ko ñangami e nder juulde hee ko mi meeɗa wir jooɗade mbeɗe wirde sana tan wirduuji ɗi ngannduɗa ene caggal juulde ɗi ɗum woni naafila hay gootel hemi waɗani fiirde ko min de kam hoorama ene jootimi hoorama ene jootimi juulɗo mo ngannduɗa meeɗa waɗan allah hay huunde sana tan ko allah farɗi ko sana tan ko allah farɗi ko ewa so tawi mi yettoyima to allah wiyama mi darnama wiyama golle ma ɗe mbaɗannoɗa ɗe to bangge koorkaji ma farilla ɗi e juuluji ma ɗi e jakkaji ma ɗi ɗi fof ko ɗi yeengo wiyama yeehi habaan mansuran wonti henndu holno mbaɗanmi nde wonnoon naafira goɗɗo ala moyens kam so naafira en wodno a wirtinoma e laawol tawɗa giyal ene dow laawol cuuɗɗa gittuɗa ene wawa ɗum danduma won miskin mo birtinoɗa gittuɗa ɗum nogas dokkuɗa ɗum ene wawa danduma wonmo jinɗan harjine ndiyam jarnuɗa ɗum ndiyam ene wawa ɗumne danduma kono ɗoy ɗon hay gootel ala woodi tan ko farillaji ɗi min de hooram jooti kam hooram fo e jooddemi mi tooñi laawol nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam mi tooñi laawol nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam nulaɗo mo ngannduɗa allah wimo ko yaafimomo bakkatuji makko kala ko meɗno wadde eko jogori aroyde fof allah yaafimomo kono ɗum fof haɗani o darotono o waala juulde ha weeta naafilaji kanko nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam o walanno juulde ha weeta naafilaji oɗo ko nulaɗo ko ni o wayi min mbiyami ko yomi ñemtimo laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mbiyami ko yomi ñemtimo min noon ala fof ko gollumi bangge moƴƴereji so wona tan farillaji ɗi min de kam hooram jooti kam te kadi mi tooñi oɗo nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam mi tooñi nulaɗo mo ngannduɗa walanno juulde jamma ene waɗi balɗe capantati jeegol huɓɓaka nder galle mum ko ɓaleeji ɗiɗi ñaamete e nder galle he ndiyam e tamoro ƴakkete ndiyam ne yare nulaɗo heyɗanno haw daro omo juula jamma o ronka no daruri bangge heeƴe o ɓama kaaƴe o haɓɓa e les bitti makko a faamide haw heɓa no daruri bangge heeƴe min noon mbeɗa jogii ko ñaammi nokkuji fof no kebbina ñaamalleeje huunde fof ne woodi kono noon mi salo rewde allah no potmi rewirde allah ni nulaaɗo mo ngannduɗa kaaƴe ɗaɓɓirimo yo ar gontanam kaŋŋe o ɗurni nulaaɗo mo ngannduɗa heege no wayi tampinirde mo ni fof somo yaha ɗo e dow kaaƴe kaaƴe ɗe ɗaɓɓirtam ko yo ar gontanamo kaŋŋe o yaha o yeeyane o heɓa o sooda nguura o wuurde ɗum o waawa rewde allah no haanir ni
kono non kanko nula sallallahu alaihi wasallam o jabani o tentini ruuda demo aduna sala demo o kaaje de dardata mo ko